mais nag ɗum ɗo sanari haydarna mami haaldume nder e yewta nden ene softina quoi ene softina softina noon ko ɗumade ɗo fottan ko ɗumade ɗo hayat ɗum nattata haalde jarlaji kat on ɓuri fottan waɗat ɗum tan no haaɗi oui a naati e direct o wima arani écran warani nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe Pindi Média dendagal bandiraɓe men musidɓe tedduɓe wonɓe e fannuji e nokkuji ɗi kala en calmini en jarni en ñaguima duwaw aadi bila aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi eɗen gandi alhamis hewno wonde ko olil Pindi kono hande en ɓami olil Pindi gam waɗande bandiraɓe kala plateau spécial mo ganduɗa hoorema ko ɓoyani ko en mbaɗino plateau baɗni toon to radio to hande min en garti hande ñalawma hande o filde plateau goɗɗo ɗo e Pindi Média gam tigui rigui jokkodirde bandiraɓe hollit ɗumen projet mo ganduɗa hoorema ko oɗo projet woni mo Pindi ɓami ganduɗa hoorema kadi ko projet gummoriɓe men e dendagal ɓesguji men hettotoɓe men walla yeeɓiyankoɓe men to mbawi wonde nder dundu baba ɗo ko kamɓe tigui eɓɓi oɗo projet ɓe gaddi ɗum ɗo e Pindi e alay saago enen jaggen hen enen foof kolliten ɗum ɓesguji ɗi min foof wawa addude hen junggo mum no hannirta plateau noon enen gondi hen e bandiraɓe men ɓe ganduɗa hoorema ko kañumen woni ɓe kewɗon nande e réseau ji walla téléji ɗi e kala saha hen goto foof en adda yiyande muɗum vraiment en adda kadi jewte baɗɗe fayida ha yimɓe mbawa tigui rigui andude ko kewi e nder aduna o ina bangga junggam ñaamo hono musidɗo men tedduɗo bammen khalifa men e nder galle o on babiraɗo wiyete ko Hammat Thiam baba Hammat Thiam jaam Allah walema. Waaleykum salam wa rahmatullahi mal Alhaji Abbas a salmitama en calmini dendagal amtuɓe yebde a yawa pinci no mbawi wonde kala joni baba Adama he
e no mbiɗa ni so kala ko dilli ɓuri hewde ɓuri doole no kewɗen wadde kala saaha hande fonno wonde ko onen piindi e holno pinirɗon holno pinirɗon jomum ma ar hen joni so Allah jaaɓi kono mbiɗa ni ko addude yewtidde e ɓesgu ngu projet mo Pindi Média jogani leñol ngol nde wonno kala ko jiiɗa fawi koye juɓɓudi fawi koye nanodiral ɗum ɗon ɓayde koko nanodira kadi ko autori nanodiri yo waɗe alay saago so nanodiri yo waɗe enen ɓay gonne ɗo ko saktude projet o ɗum noon addi en ɗo ko saktude projet o no mbiɗa ni en waɗi ɗum e radio hande mbatte ɗum koye ayaw Pindi TV ɗum noon moni kala yo waɗ hen commentaire kadi e dendagal jeebɗo bisimilla dendagal mo yeeɓani yo walle ha yeeɓa ha anda holko projet o nan woni e nder ɗum ɗum konngol yeeso ma ko noon tigi moni fof anda ko gandanɗa hoorema ko kañum woni ko gandanɗa hoorema wawa andude walla wawa yebde oɗo émission spécial mo gandanɗa hoorema ko Pindi Média tigui rigui hebli ɗum gam vraiment yewtidde e bandiraɓe to banggue men nano enen gondi e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma kewɗen nandium keto radio to on o hewni addande en ko yewten ɗon witende holno pinniɗon on gorko wiyete ko Malick Oumar ko gorko jontat aussi vraiment ko liiɗo noon kono noon ko vraiment ko gorko jontat tabarakallah machallah donc ceerno Oumar Ly jaam Allah waale jamde e jom waali ceerno Abbas Sarr mi salmini dendagal bandiraɓe heɗiyankoɓe ayaw Pindi TV e heɗiyankoɓe haalirde meɗen Pindi radio ɗo ɗo mariside ɗo en jetti en juurima kadi en jaranima mawɓe galle ɓe ene tawa manam yewtere nde walla plateau mawɗo Mate Ali Thiam en calmini sokhna Sely Dia e dendagal haradleɓe ɓufɓe golle ɗe ha e aduna o foof ene wawa men yiide oɗo saaha ene jeeya hen mawɗo galle o to banggue technicien ono musidɗo men Ali Fall noon kadi en jetti Mouhamed Djim ko rewito to golle ɗe to banggue galle o noon kadi ne jobbo so ene wonti hen kadi ne réalisateur mawɗo manam technicien ganduɗa o Djibi Dieng noon en garti ɗo ɗo mbiruɗen ni en calmini dendagal bandiraɓe nder leydi noon e caggal leydi ɗoɓe goni ñaagoɗen Allah yo jaam yettoɓe en garti ɗo e ñalawma ɗimmu mbiyen ganduɗa ko ɗum ɗo ko Pindi fawi ɗum gam yewsiti e ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɗo mum heɗiyankoɓe muɗum sehilaɓe muɗum yaadiɓe muɗum taw kadi ko lappol juutgol ɓoygol yaadede ari hen kadi ha yettima ɗum ɓe keɓɓito kadi ne leefu kadi ganduɗa ngu ina wawi jokkude golle